waktuji nogas joni ɗo te a yaw yeɓerde télévision fulɓe international musidɓe tedduɓe jaam hiire moon bisimil moon e émission moon jaam hiiri hande noon jadaten koye ɗaha Nia e Sile Dia janiyankoɓe ɗo e télévision fulɓe international ɗaha mi salminima. Mi salmintima Hawa, mi salmini yeɓiyankoɓe télé fulɓe international kaltoɓe mbawi wonde duuño babaɗo. Sile mi salminima. Mi salminimama Hawasi debbo mo Donatireji, mi salmini ɗaha Nia mon confrère mo gandanɗa hoorema hannde ko minen ndendi plateau. ɗum noon caggal yettude Allah en jetti Mouhamadou ɓurnaɗo windere sikki ala kadi en jetti nene baba kono kadi en mbawi jidde sababu nde tawno haalpulereɓe ene mbiya sababu ñamata yarta kono kadi yiiɗa yejitede en beltanima dendagal hettiyankoɓe men ha kadi e yeeɓiyankoɓe men kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama hannde kadi en gaari waɗandeɓe émission Kesso Pul. Kessful ko noon Allah jarama on jarama waddi natten e situation du jour alarba hande sappo jeeɗiɗi lewru juin hitande ujuna ɗiɗi e nogas e nder temeji jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi test mbaɗaɗe réalisé ko temedere e nogas e ɗiɗi garti positif hen temedere e sappo e goho ko raɓaɓe sappo e gohoɓe gandani ɗo ƴetti ñowgu ɗum woni issu de la transmission communautaire oɗo saaha hollitama yimɓe capanɗe jeetati e goho celli en dañi yimɓe sappo e jeegom nen oɗo saaha eɓe musra no fewi eɓe toon to service de réanimation mbo hôpital principal de Dakar et hôpital mbo Fann wadde ene mbawi wiide leydi Sénégal nen yaare hande e ujunaji 5 e temed tati e capanɗe jeegom e jeenayyi waɗama déclaré positif hen temed tati e walla mbiyen hen ujunaji 3 e temed jeegom e jeegom celli en dañi mayɓe capanɗe jeeɗiɗi e tati e ujunere e temed jeegom e capanɗe jeetati e jeenayyi nene sous traitement walla mbiyen ɓeɗon eɓen cafro oɗo saaha ha joni kamɓe halfinaɓe cellal ɓaale leydi Sénégal eɓe mbaɗa erangue e rendo ngo nde kormoto pellit ƴettaɗe beele kay mbawi folde ñaw coronavirus ɗo e leydi Sénégal ɗaha Nia hande enen e ujunere e temed tati e capanɗe jeegom e jeenayyi waɗama déclaré positif te kono waɗa noté e nder balɗi 4 en dañi mayɓe sappo e 4 voilà mayɓe sappo e jeetati Hawa e balɗe 4 ɗe e balɗe 4 ɗe en mbaɗi enregistré e nder 4 jours en mbaɗi enregistré mayɓe sappo e 4 ko en go Hawa jarama kono kaldinɗen ni tan no mbinoɗen ñen foof ni chaque jour en kalta tan c'est ko no mbinomin c'est comme si enen en jii yimɓe koɓe ɗacciɗno koɓe ɗacciriɓe mais ha joni virus o nan yaaha min kam joni mi halta ni no virus o layra kalami kono maydeji ɓeydirto ni mi anda so tawi ha joni ko c'est ko toujours âge oɗon woni wonɓe vulnérable oɗo gandanɗa hoorema enen jaawi rafio ene yaawi warde ɗumen ene wonde kadi joguiɓe ñawuji ɓe ko ɓen tan maata walla est ce que wonduɓe ñaw fofaguel eyyi est ce que oɗo instant ko namdalam woni est ce que oɗo instant ko heure mo ganduɗa ko waktu mo gandanɗa hoorema communication ene dartine to gandanɗa hoorema hunde nde nan ɓeydo est ce que ko waktu mo communication ministère de la santé waɗanno subaha woni wadde situation du jour ene régal haalani yimɓe ko leeri est ce que oɗon waktu tolniɗen est ce que en tolna hay waktu ganduɗa hoorema jottoɗen ɓe gara kadi ɓe lertan yimɓe par ce que nafara hunde kene yaaha ene usso kono hunde ne yahat ɓeydo ene hulɓini seeɗa Hawa en hulɓini ko noon Sile Dia yiyandema e ɗum ɗon ɗeɗo balɗe mayoɓe ñaw coronavirus ina teska no fewi comme no mbirɗa ni Hawa ko hunde teskade nde tawno oɗo saaha ni kawji communautaire ɗi bien vrai aɗi notaɗi keewi kono kadi sikka ala ha joni eɗen mbaɗa enregistré saaha kala sankotoɓe taw kadi ko nguɗon ñaw wari ɗumen sikki ala comme no mbirɗa ni joni ɗum heewi wadde attaqué ko yimɓe ɓe gandanɗa hoorema ɓe ene mbaɗi vulnérable woni joguiɓe caɗele foofago e ko way noon aɗa andi ñawgu hejjata e ɓandu mo gandanɗa hoorema neɗɗo ene joguino ñaw ko adi nguɗon ñaw mais la sa faami ko jimmo haalde firti neɗɗo joguinoɗo caɗele foofago walla ñabbuli goɗɗi nguɗon ñaw so ari kadi yante ko tawi ko ɗon ene mbeɗa kadi sikki ala ko caɗele tan heewdata comme no mbirɗa ni joni ɗaha haali quelque chose très important wonde est ce que ministre o pellital moɓe ƴettigal on jii foof hannde yimɓe duttirima activité ji mum eɗen mbawi wi noon laabi uddirama hannde hay garage bon maraîcher ɗo birtima joni joni auto ji ɗi no mbaɗiranno circulé no heewiranno ni auto ji e gueɗe ba noon foof yimɓe duttirima activité ji mum mais sikki ala ha joni eɗen mbaɗa enregistré kawuji communautaire eɗen gui kam guila keeri men ndi udda
en mbayri dañde kawji ɗi gandanɗa hoorema ummi ko banggueji goɗɗi woni kawji importé en mbayri ɗum dañ mais sikki ala kawji communautaire ɗi aɗi jokki tan kadi jokki min kam ñaguiɗen Allah ko yaltude ñaw ngu ko yawi eko yacci mais tant que ɗiɗon kawuji aɗi jokki eɗen mbawi wiide en cowa en parani pour yaltude nguɗon ñaw sikki ala yimɓe duttorima e activité ji mum kala ko haɗeno joni jabtama en jii hay couvre feu dirtinama wattama 23 heures en jii garage uji ko uddino joni uddirama ya garta guure foof ko salteno oɗo saaha yimɓe duttorima enen mais sikki ala kadi ha joni eɗen mbaɗa enregistré kawuji ɗi no hannirta ni sikki ala moƴƴatno pellite baɗni so ƴettama taw saaha kala aɗa nana kam kawji communautaire ɗi ussima ko dañatno ho ñaw ngu e mayɓe ɓe kadi gussima e gueɗe banon mais en jii saaha kala ko ɓeydi ko waɗi enregistré ɗon noon eɗen gawi wiide est ce que ministre ɓe duttitaw ha joni e pellite moɓe ƴetti ɗe ɗum kadi ko namdal ko wona ɗum ko mi salmini docteur men de passage nde tawno ko gowmi ko wiide tan guila ñaw ngu naati leydi ndi faade joni ɓe gona yimɓe foftiɓe ɓe gona yimɓe ɗaniɓe nde tawno saaha kala eɗen mbaɗa enregistré ɗiɗon kawi ko kamɓe kay daari darde fayodinde gam en jii ñaw ngu bien vrai hayso tawi enen waɗa enregistré mayɓe ene waɗa enregistré kawji communautaire e gueɗe ba noon sikki ala kadi eɗen mbawi wiide oɗo saaha ko sellata ko ɓuuri hewde hay ko ñawata ko en jii kala no mbaɗɗen enregistré ñawɓe sen dañi hande ñawɓe hewɓe sikki ala ko sellata ko kadi ene heewi ca noté ɗum ne kadi ko aussi ko docteur men daari darde fayodinde ko mbiyata ko noon neɗɗo kadi sa ardini ɗum il faut jogoɗa e mum coftal il faut jogoɗa e mum pellital ngal gandanɗa hoorema aɗa wawi ɗum hoolade janggo nde tawno ko docteur ɓe darde moɓe daari nde kamɓene so sikki ala hayso tawi eɗen mbaɗa enregistré a haali joni docteur eɓe Sileye Dia hay kamɓe oɗo saaha eɓe mbaɗa touché hay kamɓe hewɓe mabɓe nen wonde ño coronavirus oɗo saaha eɓe keɓe warɓe touché kamɓe dole personnel uji de santé kamɓe safroɓe eɓe mbaɗa touché oɗo saaha woni ño coronavirus nde tawno cafrowoma ko memanma neɗɗo mi sikkani docteur o sen safruma taw ko ro daroto ene wima yar ɗum ɗo walla wanni wattini hayso tawi koɓe yimɓe ɓe gandanɗa hoorema waɗɓe équipé sikki ala cafrowoma so tawi ko meman par ce que en jii ñawgu guila memodiral guila joomum ko memanma ƴeewa température ɓanduma walli hayso tawi joomum ene waɗi gamuji ene waɗi équipé ko kalla o c'est très important eɗen mbawi wiide hande eɗen mbaɗa enregistré hay kamɓe ɓe naate danse o moƴƴatno noon cafrowoma taw kañum kam ene woni en bonne santé gam wawa safrudema gam wawa vraiment dandudema e ɗiɗo ñabbule so tawi kañum men hay kamɓe ɓe naate danse o gueɗe ɗe en poti yurnitede bon Sileye je pense que cikkumi so Hawa wi hay kamɓe docteur ɓe memama koye sens gandanɗa hoorema wiide population yooɓe gon conscient nul n'est épargné hay goto waɗa épargné par ce que kamɓe safroɓe goo taniraɓe mawɓe goppuɗen e nder galleji ɓe soɓe memama enen sen gaddi virus o sen tottiɓe kamɓe gonata les nombre de décès ɓeydotoɗi kamɓe safroɓe soɓe memama taux de guérison kalteɗe nana ɓeydo kañum ustoro par ce que cafrowo kam kalde mema en wa safrude oɗon instant wonti vulnérable kañum ma lelo safre autre chose haali haala garasuji guddirama yimɓe continue activité ji mum ay apprendre à vivre avec le virus woni janggen wurde virus o firtani yoɓe dartin communication mabɓe yoɓe dartin c'est à dire que donc hol intérêt Hawa mi namdi yeɓoɓe men ɓe hol intérêt ministère de la santé dartinde wadde situation du jour hol intérêt oɗon hol nafoore mum e processus haɓade ñaw coronavirus mi yiyani so wona politiquement parlant woni e banggue politique c'est parce que pour yimɓe gurde virus o tan il faut que psychologiquement yimɓe jejjiti ɗiɗon haalaji yimɓe gone e goɗɗum non l'heure n'est pas à cela en heure o to tulniɗo ko andinde chaque ñalawma mo pinɗa population Sénégal ñawo o monɗo te o mon waɗa des ravages 73 décès hande jataɗen c'est grave c'est grave il faut ko yimɓe est ce que yontani kedi sensibilisation no yimɓe mbaɗa tan ɓamtir ɗum par ce que ɗeɗo balle en jii koko ussi Hawa wona ɓamtir ɗum de hunde so marsani ƴewete ko hol façon goɗɗo no waɗi mbaylen jaɓɓal min mbeɗa wawi wiide sensibilisation eɗen mbawi wiide ha joni ene jokki heddo ministre o wiyatano no waɗirentono ni yimɓe garan on jii hande yimɓe fof ko gonti journaliste yimɓe fof gonti jayniyankoɓe hande ministre o ko adi min mbeɗa yiya bon woni site uji ko adi ministre o en haala jiiraɓe ɓe gone wadde partagé guila esthétique o jii gueɗe bano ɗum ɗo min mi yi
prétexte mi anda par ce que e nder haala ma mi nani aɗa wiya joni politiquement parlant eɗen mbawi wiide gueɗe ɗe hay goto anda oɗo instant soɓe tolli kamɓe tan ardiɓe ɗeɗon gueɗe mbawi andude oɗo instant holto Sénégal tolni hay ko wiyete ko eɗen mbaɗa enregistré 73 cas mayɓe en walla dañƴen ko tel dañɓe ñawgu e gueɗe mbawi noon hen ɗum noon soɓe kalano andara ɗum an a yahata institut Pasteur jettoɗa mbiya hay sa woni jayniyanke rokam hay sa woni jayniyanke jettoɗa toon jettoɗa mbiya par exemple mbiɗa yiiɗi andude résultat ji hannde ɗi totteɗa ɗum ɓeɗo min e yiyandam personnel min mbiɗa wi taguiɓe dartinde ɗeɗon gueɗe ko yidde artirde haqqillaji yimɓeɓe par ce que en tolninome instant goto hande yimɓe kala so jettiɗa kala so ndewɗa ñawgu psychologiquement hay sa wondani e ñawgu psychologiquement enen fof ken wonduɓe hen d'accord par ce que yimɓe ɓe kuuli ɓe paayi min kam e yiyandam ko ɗum tottini est ce une raison est ce que ɗum ɗon enen ne taga so wiide psychologiquement yimɓe paayi taga ha gartina communication mbatta o haalande yimɓe gonga sokki ko woodi o ko yidde wiidemo haalande yimɓe woodi o ko yidde wiidemo ko yidde wiidemo communication o dartay taguen wiide communication dartay ha hande hay ñalawma hande o andi no foti mbaɗɗa enregistré communication o mbeɗa sikki tan Siley mbeɗa sikki tan communication mabɓe o ha joni eɓe dartinani c'est juste que par exemple wiyama Parcelles Assainies ton cas communautaire ummi ɗum nattam wiyede wiye kaari ummigro ko ɗum nattam wiyede mais haɗani wiyede aussi nattam situation so jomum daray koɓe mbiyatno ko min ƴetti ɗum ɗo min ji oɗo diwan niway diwan goɗɗo ko niway emin ñaago yimɓe gartire haqqillaji moon emin ñaago yimɓe goppe ɗum ɗo holko tagi yimɓe mbaɗi délaissé o ha mbiya nan jaaha plage uji holko tagi mamma nde gonɗen oɗo instant en nani hende nde mamma nde mbiyata kulol waɗi nde holko tagi yimɓe hay sinno ils sont pas conscient woni hen rentiɓe en kula yimɓe à un moment donné il faut kulɓe wona hulɓinide andindeɓe ko woodi o hawa kalden gonga sa par exemple min kam e yiyandam taguiɓe dartinde walla gueɗe banno wat imaginer mi ñaagay Allah wiye ka par exemple ɗa ha waɗi enregistré ka mi ñaagay ɗum Allah quoi ko exemple tan voilà ƴeew oɗon saaha no yimɓe dogirtu ɗa enseignant ji guila wiya waɗi enregistré oɗo saaha yimɓe ko dogarat non wona dogde ay stigmatisation mo kalta no kalden gonga stigmatisation mo halala ɗum tagiam wiide sa wiyama kaari waɗi enregistré nguɗon ñaw walla kaari cankiɗo ko kaari wiyete gueɗe banno min e yiyandam ɗum ɗon haydara waɗani signifié l' essentiel yo yimɓe kalane tan par exemple no foti mbaɗɗen enregistré non mi wiyani a wi noon mbimi taguiyam par exemple ɓe dartini ɗeɗon gueɗe ko oɗo saaha amin gandini yimɓe ha joni no foti mbaɗɗen enregistré holɗin kawiji mbaɗɗen enregistré no foti décéji dañi mais yaadi aɗa wiye ko kaari dañi hen walla ko wuuro tel ɗum hay soɓe kalani ɗum min e yiyandam c'est pas intéressant waɗi intéressant non bien sûr pour wiide nde yimɓe ka dañama ɗo te Parcelles Assainies ko ɗum natti les cas de décès wiye kaari mayi wari ɗum coronavirus toyte hôpital Touba mayi walla hôpital goɗɗo ɗum foof natti mais quand même chaque jour mataw ko ɗum ko kamɓe namnata ɗum ɗum ko kamɓe namnata pour hollum e chance manière de faire non mbaɗirni ala cohérence mais ha joni communication continue au lieu de prendre des décisions ɗi gandanɗa hoorema yimɓe ma mbaɗ conscient maɓe kul maɓe gandu ñawo nan ya ils préfèrent flatter les gens ɗaha oɗo saaha so tawi won jooɗiɗo ene waɗi inconscient ñawgu wodani on ke perte woni c'est pas une question non parce que guilé communication kalden gonga guilé radio ji guilé télé ji guilé journaux ji foof yimɓe foof kalanama nguɗon ñaw ene woodi te eɗen gandi nguɗon ñaw nan garten e débat men garten ko heewi ko mbaɗen débat mais jimmi wiidema ko gueɗel gotel sa wi a waɗani conscient ñawnu mi haalani toon no foti jeune anduɓe ñaw en goodi te pourtant semaine ɓen ɗo ils se sont retrouvés à la plage toyte tuflɗe eɓe jano eyyi garten gummiɗen e coronavirus ɗum woni ko mbiyatnomami nani mbiyanmami kala ko haɗeno joni ɓe jabti ɗum mais c'est pas ça ko adi palasuji ko koybini gueɗe fof ko ɗaccirade mbiyami ɗaccirade ala ko yidi ɗaccirade adi koye laamu ngu ha paari nde population rewi hen an jiɗɗa wiide joni son faami haala ma ka pellitte moɓe ƴettiriɗi koɓe ɗacciriɓe koɓe hoybinde ɗum bien sûr koɓe hoybinde ɗum mais bien sûr d'accord eyyi guilé président Macky Sall yaltin hoybir hin foof woni
dimanche ɓennuɗo laaɓi ya garta gudditi plage uji en jii les conséquences eɓe koybitini par ce que cas de noyade woni yoltoɓe keewi e oɗo saaha joni waddi gummiɗen toon e coronavirus garten e émission men ko fayti ko teska woni oɗo saaha ko ndiyam in manque e yoga e leyɗele gonɗe guuri gonɗe ɗo te Dakar e banlieue guilé Parcelles Fadia Keur Massar en jii hanki concert men Sala Sow toon to quartier biteɗo Médina Keur Massar toon ko ndiyam eɓe teskima ndiyam ina manque toon ma won hande balɗe eɓe rewɓe kolliti gummoto guil salade gam yaade e boyli ɗi wona wawde hebde ndiyam robinet de yaade e waynu walla ni e pompe gam wawde hebde ndiyam Hawa ko kala minen fof wasde dañde ndiyam min de Parcelles Assainies Soprim ko ɗum ɗoji ɗi gandumi ɗi wasde dañde ndiyam joni wonti règle c'est cela wonti règle normal o wasde dañde ndiyam wona kesum wonti hunde normal de dañde ndiyam de woni exceptionnel est ce que fami jimi haalde o wonde ndiyam joni so wiyama nokku daña ndiyam ɗum bettani hay goto ɗum wonti règle min gandum ko hooram to gonmi ɗo to kolmi ɗo cousin am o waɗata ɗum il faut o jooɗo ha 2 heures du matin 3 heures nde ndiyam ara o ƴooga wona min tan goto kala goɗɗo Parcelles Assainies andi ko ɗum woodi kala gonɗo Soprim ɗo en andi ko ɗum woodi Fadia en fof Fadia en ko ɗum woodi kamɓe jooɗi 6 heures du matin teb ndiyam kuppi ɓe guitti comment dirais je sénégalaise des eaux eyyi ɓe gaddi ɗon Sen'Eau min cikkannomi ko c'est pour améliorer les choses pour waylinde gueɗe ha feewa mais en yurmini eɗe muusi te haɗani Dakar tan de e village uji hay e village uji ɓe ngala ndiyam sa wi ran watti wadde ummade salat pour yaade boyli ƴewde ndiyam c'est grave oɗon kala haala ayi hoto ƴetten prétexte crise mo gonɗen ɗo sans dépasse d'aujourd'hui wona hande fuɗɗi incompétence par rapport à certains domaines wona hande fuɗɗi ari guila crise soit wat à un moment donné il faut kalden gonga ari guila crise soit wat hande Sénégal on parle de Sénégal on est au 21e siècle wiyede liquide précieux oɗo won ala won diwan mo ala ni hulɓini après tu te permet joɗɗaɗa mbiyata haala min haala émergence holon émergence ça dit ay ko jimmi yiwiɗi y a des questions prioritaires ɗi gandanɗa hoorema ɗum ɗo kam ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo ko foti wonde hande ko foti wonde ndiyam woni guura ndiyam jogui neɗɗo gonɗen kadi gonɗen e mama coronavirus lavage des mains obligatoire laaɓal saaha kala neɗɗo ko foti soɗade saaha kala neɗɗo yo laaɓ mo ala ndiyam o no waɗata Siley mo ala ndiyam no waɗata mo ala ndiyam mo holno waɗata sona sankor tan ma hamma parce que eɗen gowi wiide ndiyam kam kalu mo wi aduna kam wiya ndiyam saabu aɗa wawi joɗade mbasa ñamde mais mbeɗa andi sa yarani ko c'est tout un problème saka so oɗo gasniri ɗo ɗa ha gasniri ɗo ko ɗon ƴettirtumi wonde oɗo momma mo gonɗen bundi wiyede nguɗo ñaw forcément il faut ko kutorɗa ndiyam guila saɗa sooɗo guila e laaɓal mo wi laaɓal kam forcément ndiyam naatenete en jii o haali quelque chose très important wonde mankugol ndiyam ɗo e nder leydi ndi eko taari ɗum eɗen mbawi ɗum wona hunde kesum ne waɗi rangde so woyndu watti ranganede kam eɗen gandi c'est tout un problème par ce que eɗen gandi woyndu e hoore mum won woyndu laaɓani won gueɗe ɗe gandanɗa hoore ma neɗɗo ene wawi arde weddo e woyndu guila tawi eɗen joguino habitude wadde boyli kipporoji walla gueɗe mbaɗe en hande wona boyli foof jogui couverture kippoji ɗum mais sa jogui appareil a siggat voilà kono mbaɗirɗen kono mbaɗiran en ni nder tan ko yitande à un moment donné hygiène no woniri ni hygiène no woniri Siley orton min ko woyno yimɓe non enen foof ke woni haalaga woni haalaga enen foof min mo wi woydu min so konni ɗo woydu enen man gandi robiñ en laaɓi mi wiyani laaɓani mais jimma wiide neɗɗo ene wawi arde weddo hen gueɗe mi wiyani woydu laaɓani par ce que mais sen jogui ha paari wona mbaɗa ɗum filtré ciggen mbaɗa hen oxavel non ko yidde ɗiɗam tan aɗa waɗi hen boyli aɗa yiyen ne mbaɗi couverture dow mais hande eɗen mbawi wiide kadi boyli kewɗi neɗɗo ene wawi arde par exemple cukalel ara ene fiijo weddo hen gueɗe par ce que en jii nden woydu ndesan je me rappelle no gonnomi nde Fouta nden woyno en jooɗono ha ɓooya wayno gladiére uji ni gara ene jaltina ko wonno pour wadde ɗum voilà pour teguidde gara en jitta salté o e gueɗe bana mais sa yi ko yaltata hen ko
ɗum ɗon sa yiri itrema so rena e parat yalde woni tellement ala fof ko yaltata hen surtout boyli ɗi gandanɗa hoorema mbatta couvert walla gueɗe bana ko yidde wiide hippode ko yidde wiide état o ɗo même si yimɓe ɗen gonde crise mo gandanɗa hande eɗen mbawi wiide yimɓe foof gadi haqqille mumen woni tan ke ñawgu yimɓe jejjiri holko guranno holko ñamata holko jarata yiya gartama e foof hande yimɓe foof ƴetti haqqillaji men mbatte ñawgu hande sa wi par exemple joni moƴƴanno taw ko leegal gotal limtuɗa mbiɗa ala ndiyam mais leyɗe mo limɗen nde Dakar fotti eɗen mbawi wiide Dakar fotti par ce que a wawa wadde imaginer 3 walla 4 légal 5 légal wasa wiyede ala ndiyam ɗum c'est tout un probléme heddo noon comme no wirni joni won organe uji mo joguinoɗen vraiment cikannomi par exemple Sen'Eau walla sénégalaise des eaux wonko gandanɗa hoorema wonko ɓeydoro moƴƴanno waɗum renforcé mais tawi ɓeydoro ha joni men jogo ñakkere ndiyam ça c'est tout un problème e moment oɗo ɗo kam tolna he moment mo gandanɗa hoorema yimɓe ne poti ñakkude ndiyam nde tawno comme no mbirɗa ni sal waɗi reportage baɗɗo intéressant e ɗum ɗon ɓeɗon koɓe guura a wawa wadde imaginer mbaɗa pina hedde 4 heures walla 3 heures du matin aɗa ya aɗa rangoye ndiyam ƴeew tan boom hay insécurité gonɗo ɗon pina 4 heures aɗa dogo aɗa ƴeewoye woyde mo gandanɗa hoorema woni hedde galle mon ko 2 kilométre walla 3 kilométre yaaden ƴeewoye ɗum ça c'est tout ton problème heddo noon ɗo tolniɗen ɗo hanndi ɗo tolniɗen ɗo hanndi wiya Sénégal émergent mbiɗa sikki tan en poti diwtide oɗo fan en poti ɗum diwtide won angle goɗɗo kadi woni fannu goɗɗo ndeɗon manquere ndiyam waɗi grave liggoto fonctionnaire liggotoɗo ingénieur liggotoɗo le médecin qui poɗɗo dewde 6 heures matin o si il se retrouve ou si elle se retrouve o waɗa permettre joɗade ha 2 heures 3 heures du matin pour fadde ndiyam o ƴewga ɗum est ce que on wawi wonde à l'aise le matin devant ses patients devant son service wawa c'est grave ene heewi fannuji c'est à dire que min mboɗo sikki laamu ngu non on continue ala haalat nen c'est grave c'est grave c'est grave ça n'engage que moi mais c'est grave certaines décisions koɓe ƴettata nde gandanɗa hoorema wonko woni primordial wonko foti idade ɗum ɗon ene waɗi grave Njokken kabruji meɗen kalen hanki la journée mondiale de l'enfant africain mawninama walla mbiyan ñalawma tedduniraɗo ñalawma aduniyankore tedduniraɗo suka dundi Afrique mawninama hanki on ñalawnomi en jii ko un peu particulière parce que hawrit koye ñow coronavirus ina naati e aduna on ñalawma noon fandade mum ko siftinde wargo hoore suhaaɓe waranoɓe toon to Soweto woni Afrique du Sud e sahaa nde ɓe mbaɗatno sepp yam ngam eɓe keeɓe hakkeji mabɓe nden noon waɗno ko ñen 16 lewru juin hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom on ñalawma noon mawninaɗo hanki leydi Sénégal heedani hen caggal saabi Amnesty International e organisation ngaji goɗɗi dari ngam wiide pour holɗum oɗo lenteur ko fayti ha sukaɓe dañ haqqeji mumen no hannirta ni saabu ɗa ha en jiiɗo ha joni maltraitance des enfants nen ɗo woni fawdi sukaɓe metta fiide ɗumen mendicité jelari ayi suku neldorano pour janggude urana mais a yita ɗum ina jangga tout le temps jita ɗum tan kini yelo d' accord Hawa comme no mbiɗa ni juste tan wiide ko journée mbaɗɗo important e duuni baba adama surtout e Afrique comme no mbiɗa ni oɗon journée ko guiley 1991 o darna 1876 1976 date de création de la journée voilà maintenant l'organisation maintenant l'aparté journée mo mbiɗa taguiɓe wadde ɗum o maintenant sukaɓe ɓe ganduɗa hoore ma ngu jeeya ko Afrique du Sud toon to Soweto ene mbaɗatno revendiqué droit ji mumen ɗum woni 1976 voilà e wiide tan comme no mbiɗa ni ɗum comme no mbiɗa Amnesty International to wi ɗo e Sénégal ɗo e Sénégal voilà c'est vrai ene waɗi lenteur par rapport e application pour les droits de l'enfant pour sukaɓe keɓe haqeji mumen ene waɗi lenteur en leeli seeɗa ko gonga sa ƴeewi ay eɗen kala haal maltraitance d'enfant woni leptugol sukaɓe ene heewi fannuji ɓuuri wadde grave koye psychologiquement manam e haqqilantagal mum cukalel ngel gandanɗa hoorema o ala surtout âge ligganede aɗa ligginamo
ko leptude mo jeeya koye maltraitance des enfants won sukaaɓe ɓe ganduɗa hoorema watteɓe châtié o fiireɓe ñin foof fiireɓe ñin foof soit je ne sais pas mi waɗani mi tuumani hay goto ko ça soit e jangdeji he walla e daraji walla e goɗɗum ɗum kadi ko leptugol sukaaɓe jeeya koye maltraitance won sukaaɓe kadi oppede e bedde he oppede bedde won les enfants de la rue sukaaɓe wonɓe e bedde ɓe gandanɗa hoorema haydara renan ɗumen enen jaaha PNU manji cité taw ko goppi jinnaɓe mumen ko ndugi galleji mumen fof koye leptugol sukaaɓe jeeya ko psychologique arani koye haqqilantagal ɗum tagui noon wadde hokkude droit cuulel ngel ko guilay e galle he woni droit à l'éducation d'abord ko sont des choses à la base ko hunde ganduɗa hoorema ko guilay socle to ɗi ganduɗa hoorema ko hen ko toon jomum foti darnade ha cuulel ngel wasa janggo e janggo wadde wiide ene waɗa fippu ene yalta galle mumen enen doga en genre ɗiɗon kadi en jii yaade meurtre des enfants en waɗa sukaaɓe warateɓe beddaji hen fof dal rendin tan wiide comme Amnesty International section Sénégal no haaliri ni minne aussi mboɗo waɗa ñahtu mboɗo ñaago laamu ngu e structure joguiɗi ko faari ɗum ɗon fof yoɓe toppiri ɗum noon par ce que cuulel kañum monata kañum jogui leydi kañum woni avenir leydi voilà ko noon Siley a yi hanki journée mondiale de l'enfant africain mawnina woni ñanom teddinaraɗo suka jeeyade e dunda Afrique eɗen mbawi wiide journée mondiale de l'enfant hoto mbasoɗen e Afrique o tan mais kalen de monde entier so beelam par ce que comme no ɗa ha wirni joni cukalel kañum mawnata ko kañum kadi heɓɓiroyro ɗum noon sa yiiɗi neɗɗo ɓiye mo jibinɗa hay ɓiye mo jibinɗa won droit mo joguiɗa e mum won droit ma ala e mum ɓe par exemple aɗa wawi jibinde ɓe mais droit rokkanima wadde ɗum maltraité fawde e mum gueɗe ɗe gandanɗa hoorema neɗɗo ko neɗɗo tan gona mawɗo gona cukalel wonko watte e mawɗo wonko limberɗa an mawɗo a wayade kono kadi won cukalel ngel ko rimbete wayade heddo noon enen eɗen jogui habitude bon ɓade min jibinma tan loi ne waɗi kam permettre ko beelami foof mi wanma so welami fiima ko beelami foof mi wanma mais ɗum eɗen gandi enen je pèse mes mots mais eɗen mbaɗi différencier seeɗa e tubakoɓe enen wonso ɓiɗɗo tuba wonso ɓiɗɗo tolnoto e ma hay saɗa jogui mum droit wonso tolnoto par exemple à l'âge de 18 ans en jii tubakoɓe comportement ɓeɗon no heewi waade e sukaɓe mabɓe e enen à l'âge de 32 ans ɗoyre jiidani heewani jiidude ko yidde wiide tan neɗɗo ko mbawɗa wonde foof ka neɗɗo tan woni gona mawɗo gona cukalel wonko mbawɗa waɗede tan ma muñ jaaha won kadi ko mbawɗa waɗede ma so renaki tan ma haal hayso min jibinma wonko kan ko mbawmi wadde ma annen aussi hay somi komi bamma min jibinma wonko ɓiɗɗo kadi wonko mbawmi dañde ɓiɗɗo en revanche wonko wawi dañde yam kowona ɗum ko hande seɗen kala droit de l' enfant ma miijam dogue woni hande no jirta ni sukaɓeɓe no mbaɗirta fréquenté laabi ɗi guila insécurité mabɓe guila jangguinoɓe ɓe hande enen sa ƴetti ɓiɗɗo ma hande eɗen jogui habitude sa ƴetti ɓiɗɗo ma totti ɗum ceerno tan ko kañum a wonda so wari so fi par ce que enen hande no foti kawji watte ɗo noteji hitande kala almuɓe fiireɓe ha gaño walla almuɓe yaroɓe koyɗe ɓoole hande kadi se garte contexte ñawmo gonɗen ɗo eɗen gandi hande almuɓeɓe ko yimɓe ɓuurɓe bien vrai les 3e âge la woni dañɓe ɓe probléme respiratoire walla 3e âge la woni mawɓe aɓe mbaɗi vulnérable kono kadi almuɓeɓe keedani hen caggal tagi am wiide almuɓeɓe keedani hen caggal an joni sa fini aɗa jogui ko boni ko foof no coɗirɗa walla aɗa jogui gel ma walla aɗa jogui masque ma hande no foti almuɓe pottara ɗo rarement sa fotte 10 almuɗo sa fotte almuɓe sappo goto walla ɗiɗo jiita hen waɗi hen masque hay ɗum ni ko inde nde tan ko masque ji ɗi ganduɗa hoorema tulmuɗi kamniri meƴa état laamu ngu en foti wattude kon ɗo cukalon haqqillaji ha ɗon wawi hadde nde tawno ɓiɗɗo no wawi wade foof ɓiɗɗo tan ɓiɗɗo ene foti aɗa foti ittande ɗum gueɗal heddo hay so tawi goto men foof wona état tan min mbeɗa wawi wiide janggo e janggo ɗa hane wawi yaade fotte almudo waɗan ɗum fayide mawde sa fotte almudo hande a rokki ɗum masque walla fotte almudo hande a totti ɗum hunde
a waɗirani ɗum pour nde bon mi waɗi pour yomi mais mbaɗirɗa ɗum janggo mais toi so wonno ɓiye wonno ɗon en hande kadi sa naate daareji ɗi walla gueɗe ba noon tawa potta e almude ene fiye walla ene waɗe gueɗe ɗe pewani ɗum ko hunde vraiment momi yonnani hay saaha goto ko wona ɗum ko neɗɗo foof so mbawɗa heed so mbawɗa wonde foof aɗa foti nanguir ɓiyo aɗa foti nangude mo pottata comme no ɓiye par exemple sa fotte almude hono mbaɗirɗa ɗum traité miijo jangge jaam aduna hay goto anda so wetata aɗa wawi fittude almude mbaɗa ɗum maltraité taw janggo inchallah wonno jakirta walla gueɗe ba noon on mo mbaɗɗa o maltraité janggo o wawma ɗum yaltinde ko yidde wiide tan o journée ji banni min kam mbiɗa wawi wiide journée pour l' enfant walla journée ko même journée pour nos mères arani min chaque fois mbeɗa waɗa fêté journée mondial donno maman minen aussi mbeɗa wawi wiide almuɓe enen walla sukaɓe enen mbawi wanne chaque jour e yiyandam journée kadi ko yimɓe welɓe toppirade ko yimɓe kadi fotɓe toppirede nde tawno won gueɗe kewɗe ɗe gandanɗa hoorema fotani fawede e mabɓe nde wonno cuulel kam comme no ɗaha wirni joni janggo inchallah ko kañum kadi hoyɓirto leydi hawa jaafoɗa seeɗa tan juste wiide bien vrai que Sileye haali tout par rapport et surtout mais ça ne concerne pas ko almuɓe c'est à dire que eɗen wonde culture goto enen surtout enen halpure machallah en jii sernaɓe duuɗe moɓe mbaɗata ɗe c'est vraiment organisé surtout bon mi waɗani indexé zone uji goɗɗi mais surtout Fouto sa yeehi toon a yii machallah duuɗe ɗe almuɓe no mbaɗa organisé ni e ɗo kadi won daraji ɗi ganduɗa ma ko internat ji ɗum ɗum ene waɗi organisation ɗum sa yi won almuɓe wonɓe bedde ɓe ene woni hen mo yimɓe jiyata nanguiri ɗumen almuɓe taw wona almuɓe ni taw ko gonen ko suwaɓe tan sa nani journée mondiale de l' enfant ça ne concerne pas que les talibé almuɓe kadi nani wona almuɓe suwaɓe wonɓe bedde ɓe foof e wonko jinnomi nane wonko jijjinomi haalde par rapport e maltraitance d' enfant woni leptugol cuulel wonko waɗi fréquent joni e leydi he woni wasde jogade papier ji guila bas âge cuulel nguel wasde dañde kayitaji guila bas âge ala min ci haqqillam hande ala maltraitance ɓurɗo musde oɗon maltraitance was jogande kayitaji c'est très important yo jinnaɓe mbatten haqqillaji no fewi ok merci Daha waɗi souligné quelque chose d' important waɗi fayide ko fayti e kayitaji sukaɓe en parani haalde e affaire haqqi sukaɓe toon to Touba e nokku biyeteɗo Sam leegal biyeteɗo Sam gonɗo toon to Touba ko menuisier goto tuuma yande e cukalel dewel jarteguel e duuɓi 15 te guel ɗon cukalel dewel ko muma ɗum noon waɗi ma won hande lebbi tati waɗi toon to leegal Sam mbo Touba on sen tugnima e cukalel nguel e saaha nde watteno interrogé o wi menuisier o acci ha yumma yalti taw kanko tan e miñir debbo keddino e gallo ko ndeno menuisier o naati yene mak balɗe lebbi tati après yummiraɗo yi changement corps cukalel nguel ɓonnu ngu ina waylo ƴetta poids comme no Maroc ina few o no ɗum hôpital gam yurrital wiya ko cowiɗo o dañi lebbi tati joni noon artom haalde ɓiyi ko wim ko menuisier waɗi kam noon wi kam joni noon e saaha nde o yenno yam o wi kam so haali ko baro xam e o waɗi menacé joni mata ɗum jaggimbo huuli haw sali haalande yummiraɗo e saaha noon yummiraɗo teski e ɓonndu wayliyim no yumto e hôpital wadde enquêté joni noon hanki kanko menuisier o huccidirtono e ñaawo o holliti kanko o meeɗa memde cukalel nguel te so cukalel nguel yeehi ha jibini om ñaagui nde test ADN watte gam andude kanko waɗani ɗeɗon gueɗe eyyi hawa comme no mbiɗani c'est en waɗi grave ene muusi ko ha joni tan e garta ko kalden joni ko suwaɓe surtout suwa debbo cas de viol ɗiɗon aussi ko hunde wonnode fréquent ha viol waɗa criminalisé joni kay ma peut être laamu jogui wona laamu je veux dire que juste ñawoɓe justice jogui dossier o yo wat ko wawi hen 1 a wawa wadde commenté e fewuji ɗi gandanɗa hoorema a anda to véracité mum a anda verdict mum mais kam ko mbawɗen haalde hen wonde ene heewi hay sino wona kanko ene heewi 15 ans 15 ans c'est en waɗi grave ene muusi surtout kadi taw Allah ko ɗawi ɗum ɗemgal wawa haalde ko comme no mbiɗa ni waɗi fréquent en tout cas sanction ngaji woni criminalisation viol o yo waɗe appliqué emin ñaagoɓe tan s'il te plaît yo waɗe appliqué aussi
mbar haala ɗum tout le temps nde waaji nde jiɗɗen ɗo nde yimɓe mbaɗa révolté pour meurtre comme peine de mort yo waɗa appliqué nde mi haali ɗum toujours kadi viol ko waɗa criminalisé mi haala ɗum kadi toujours justice indépendante laamu ɗi ñawoɓe ɓe gandanɗa hoorema ɓe mbaɗi indépendante ɓe mbaɗani basé hay goto ɓe ñawata ko les faits en gonani heedi hayat en gonnani hayno goto ɓe gandanɗa hoorema so kadi ñawore lamde ceer ɓe gandanɗa hoorema jomum o watta inculpé viol crime waɗe o udde comme crime alors que les preuves ne sont pas réunies walla o waɗani ɗum ɗum kadi yo ƴewre ko version ngaji ɗiɗi nanɗen cuulel ngel haali kanko no haali allahu alam hol jeeɗe hen gonga kono kam ma enen e jaawilankoɓe banggueji goɗɗi foof ma mbat suivre dossier de près kono kam ha joni tan ko artude wiide yo yimɓe nden surtout cukalel dewel mboɗo jogui tendance toujours wiide ɓiɗɗo debbo ko yummum ɓiɗɗo debbo hay goto yirambono hokka ɗum ɓiɗɗo debbo ko yummum bamum wawi hen ɗum hoore mum wawi renande ɗum hoore mum par ce que ne waɗi fragile surtout noon kadi mawni ɗum tagui mboɗo ñaago tan kadi jinnaɓe ɓe ndeɓe ha joni ɓe mbattat haqqillaji e kawji bannoɗo ɗo fof imagine pina ha won heure a yiyani ɓiye te ko debbo a hattata ni an jinnaɗo ɗum foof koye responsabilité mum jeeya eyyi yo Allah waɗan ngel hen banggal keddi jihnaɓe en joofe fonno eɓe joofe eɓe jogui hen eɓe joofe par ce que kamɓe goni nehoɓe kamɓe goni renoɓe cuulel jartangel 15 ans o min mbiyami ko wala to haqqille wadde serdude ko moƴƴi e ko boni il faut wadde o nehe kamɓe eɓe jogui parti eɓe jogui hen gueɗal comme no mbiɗa ni Siley Dia awa ɗum ɗo kam wona kesum wonde sukaɓe watteɓe viol kam woni cukalel woni mawɗo min kam mi meeɗa ɗum yonnude hay saaha goto saka yaade ha aɗa yane mo terɗe mum manki par exemple mo haalta ɗen gandi eɗen mbawi wi terɗe mum timmidani yaade aɗa yane jomum aɗa addana ɗumen caɗele c'est tout un problème min kam mi wawa wadde concevoir woni comme no Monigio wirni wonde oɗon so jibini yom wadde test ADN neɗɗo mbeɗa yenna ko kangueɗa foof a suusa wiide ɗa ha yanayam taw yanani yam min kam mi meeɗa ɗum yiide neɗɗo debbo kallo wima kaari ɗum hoto tampin hoorema ko an waɗi ɗum ɗo heddo ko wona min kam mi anda wona force taw ko forcément walla aɗa weela walla aɗa weela mais so jooɓimo feɗendu ɗum a wawa ɗon dadde heddo noon comme no wirni joni wona test aji par exemple jomum ko jibineur ko waɗate des tests ADN e gueɗe mbaɗi ɗum so waɗama kam oɗon saaha ma hollit mbade jomum ko kañum waɗi mbo violé walla wona kañum ko yidde wiide ha joni ɗeɗo gueɗe eɗen mbawi wiide koɗe jokkude ko gueɗe ɓurɗe wawde teskede saaha kala yimɓen tesko ɗum woni gona mawɗo noon woni gona cukalel comme no ɗaha wirni joni daña duuɓi 14 walla daña duuɓi 15 neɗɗo ene yanema gorko neɗɗo ne wawi wade no mbaɗa wade foof sa nanguiri oɗo debbo ne wawi wonde miñam walla oɗo debbo ene wawi wonde goggoyam ene wawi wonde yayam mbeɗa yenna wonko haqqille ma addata vraiment e wadde ɗum par exemple oɗo 14 ans dañi walla 15 ans jomum dañi te ko mumu sa miiji waɗ imaginer bon so wonno miñam debbo mumu a yiɗa goɗɗo waɗa ɗum gueɗe ɗeɗo ɗe pewani a yiɗa ko goggoyam ko mumu walla a yiɗa yayam ko mumu ne waɗe ɗeɗo gueɗe ɗe pewani eɗen mbawi wiide ɗum woni ko kalanɗen ko joni droit de l' enfant mais ɗum ɗo comme no mbirɗa ni joni eɗen mbawi tumde ha joni eɗen mbawi joofade peɗeli woni jinnaɓe ɓe wonso tolnoto surtout debbo wonso tolnoto an e hoorema il faut mbaɗa ɗum surveille il faut ndena ɗum 14 ans ko cukalel 15 ans ko cukalel min wiyata hay 18 ans ko cukalel même hayso a fuɗɗima nadde âge par ce que min debbo est tellement fragile que won gueɗe pawateɗe mum ne musami par exemple a wawi wadde imaginer gorko kala ko mbiɗa aɗa waɗa ɗum heddo mon kab ha heddo poola ɗum mbara ɗum mais debbo wonso nanggata e mum tan hankadi paari wawa yoftade wawa wadde geste aji ɗi gandanɗa hoorema han somi dirniɗa ha mbi mbeɗa fi ɗum mbeɗa yenna mamen goɗɗitoy mais wonko mbatta debbo vraiment tellement ne waɗi fragile wonko wawa waɗede mum mais eɗen mbawi wiide ɗiɗo kawuji ene jokki sikki ala ɓaade umbone juuɗe laamu comme no mbirɗa ni so test o waɗeyama so andamo kanko ma ñawat faye makko tawi kadi wona kanko
ma ñawor faymo jomum joni konngol arte ñawoɓe inchallah ɗo e lebbi jeenayyi par ce que iso debbo jibini ko nder watte test ADN mais oɗo instant kanko o boni est ce que ala possibilité so ɓiɗɗo yettima ha woni reedu ha moment donné waɗe test je pense bien won in wawan saabu médecine waɗi avancé no fewi jehen toon to Kolda toon noon ko teɓo ɓennugo woni altine gardunode e hendo bonni guuri kewɗi gon toon to Kolda ko wayna Sare Konkon Sinthiang Lima e Sinthiane Massaly toon noon kuuɓeji kewɗi koko jeeni oɗo saaha kamɓe hotnoɓe ɗiɗon nokkuji oɗo saaha eɓen e école aji ɗi eɓe mbaɗa erang noon e laamu ngu nde wallataɓe saabu so école udditi ɗo joni eɓe ngala niɗɗeɓe koƴi nodi ham no wiyete Hawa comme no mbiɗa ni c'est à dire que ɗum kam peut être ko Siley Dia en ɓuuri wawde andude no haalde hen no fewi kono gueɗel gotel min je conçois ça comme des phénomènes naturels ko gonga ko tooɓo ko hendu ko jeeya koye gurdam mais kadi jomumen wonno mbaɗirtene aménagé jomumen wonno waɗiranno bien lotissé je suis pas en train de mi waɗani mi werlaji état eyyi comme par exemple nden sa yi so ndungu ari neɗɗo wonata ke fewdirti galle mum soodo so canal uji mbaɗino ko ndiyam ɓendin ɗum so canal uji mbaɗino ma woddo to rewani ha joni tan ko wiide ɓe ɓenon kadi eɓe mbaɗaɓe massa eɓen mbaɗaɓe massa eɓe mbiyaɓe massa ko yo Allah fuynu et aussi par rapport koɓe ñaagui état o c'est un peu compliqué kadi en Sénégal comme je dis école aji so guddiri ɓe ngala to paye ene muusi ko joguiɓe famille ko joguiɓe galleji hay sinno ko phénomène naturel ko ganduɗa hoorema ko ari ko Allah addi ɗum ni ko hendu walla ko ndiyam mais quand même appui ko ñaagunde appui état o yo ƴeew ko wallini ɓeɗon ha saaha nde ganduɗa hoorema ɓe jalte ɗeɗo caɗele ko gasamare tooɓi ha galleji jeehi henere eɗen ɗum kam wona hunde hesere ko hunde vraiment hewde teskede saaha kala eɗen mbawi wiide so gatamare ari kono kam gartanmi ko seeɗa avant ko mbeɗa ara hen gartanmi seeɗa e état ƴettunoɗo pellital wonde yo école aji uddit 2 juin oɗo ɓennuɗo aɗa andi firti kam woni hen guure parano pour uddide ɗiɗon école aji par ce que won galleji tooɓi ha ndiyam naate mumen mbaɗi ravagé bonni ha boni jomumen joni ngala so jeeri duttirime ɗiɗon école aji waɗ imagine so yimɓe duttirnoma école aji ɗi holno jogoro wayde c'est tout un probléme neɗɗo en yurmini jahata tan ke fodore Allah ko mbiyata ko kadi hojjude Allah doguetaki yimɓe ɗen ñaago joɗɗoɗa aɗa ñaago gatamade aɗa ñaago tooɓo yo tooɓ tellement en teskima tan oɗo saaha kiiɗo ngule cattuki mo gonɗen aɗa tooɓol li oɗo saaha aɗa cohla ha no fewi mais kadi so tawi kadi tooɓo arat ene bonna eɗen gawi wiide ɗum ko comme no wirni ko phénomène ko Allah saabi ɗum ala ko neɗɗo wawi hen ala ko état wawi hen ala ko goɗɗo wawi hen tawi ndiyam en ara ne waɗa ravagé ɗum non heɗmi haalama taguiam wiide ala ko état wawi hen ala ko état wawi tooɓe non wona ala état wawi tooɓe taguiam wiide ala ko état non fad ala ko état wawi tooɓe min mi faami mbatta focalisé wonde canalisation ngaji yo mbaɗe walla gueɗe bannoon e gueɗe bannoon état hayso tawi canalisation ngaji min mbaɗanmi contextualisé wonde tooɓo de manière générale ala ko état wawi hen mais kam mi salaki wonde ɗeɗon guure ene mbawi wannede canalisation Dakar ɗo jarani woɗɗoyde so mbiɗa ɗo en ɗeɓe woɗɗoyde Dakar ɗo ari galleji tooɓen tooɓa neɗɗo wone nder suudu ene horsa c'est parce que c'est pas wona e nder suudu aɗa horsa ko hen jeeya non ko yidde widema par exemple tonere an aɗan haala wonde ɗeɗon guure yo mbaɗe canalisation an ɗo so gonɗa ala canalisation won hen nanɗo here tooɓo wonata hen tooɓa ɗum noon ko fodde jomum naate nder suudu aɗa horsa ko fodde aɗa horsa état o ko yidde widema komi namdi tooɓo ko fodde non woni ɗo e Dakar woni toon to Sinthiou Malem woni wuuro wawngo wonde foof so mo wi Sénégal huufi guure gonɗe ɗeɗo e Sénégal foof wona par exemple an hannde won naatoɓe galleji ene korsa so tooɓo tooɓi won to tooɓo toɓata wurɓe tibaji ɓen hannde wonko goyto ko wona wannede canalisation sa wuure tiba tooɓo so ari waɗi ɗum ravagé yeehi sa ari aɗa waɗa introsé jomumen mbeɗa yenna
jomum mbiyata minen de min jiiɗi wallede ko yo ɗo waɗe canalisation ala ko kalten koye fewuji sen jawr koye fewu jawten hawa ko yidde wiidema état ngatamare so waɗi toɓo so waɗi heewi ndiyam ala ndiyam woni hen guure mi wiyata ni woni hen guure Sénégal de manière générale ene waɗi tan nokkuji ɗi gandanɗa hoorema canalisation en fuɗɗi ɗon wonde par exemple so ari ngatamare oɗon so ari par exemple hay so waɗi ravagé galle jomum ene joni e gonani e contexte mo gandanɗa ay moƴatno taw question posɗa o wonde ɗum ɗo waɗi no wiyete ngatamare waɗi neɗɗo wiye galleji nani ndiyam mino e corse ɗon e min kal canalisation mais o wima ko galleji ɓoftima jeeyi ɓeɗon ndiyam nayi ɗum no hende no wawi ɗum nawde mi faami ndiyam ne wawi ɗum nawde hende no wawi ɗum nawde e gueɗe bannanet sikki ala nenen e mbaɗino ɗo émission eɗen mbawi wiide fof gotum par ce que ɓeɗon kay ɗum ɗoji gonno école aji kalanɗen kay affaire 2 juin école aji ponnoɗe uddi 2 juin wiyama duɓɓirima sengge duɓɓirima ha ndiyam naati naati nder école aji ɗum wonti caɗele ko yidde wiide canalisation walla gueɗe banon e gueɗe banon hande en tolnima e moment mo gandanɗa hoorema gona ɗo er Dakar gona e jeeri ndi gona e waalo ngo foof ko ngatamare wonno heewirta ndiyam oɗon nokku hay so waɗi canalisation eɗen mbawi wiide ɗo e Dakar e mbiyani nokkuji foof nokkuji hande saɗa limte leyɗe mo ngala canalisation hewan eɗen mbawi ni wiide foof eɗen waɗi canalisation ɗo e Dakar hay so ala sa yeehi bonno waɗoɓe to ganduɗa hoorema so ndiyam ari ngala to ndewi mi wiyani tan e galleji e laaɓi he galle aɗa wawi horsude jalta jaaha e laabi he ngala to ndewi jiita yimɓe paw muuluji au delà de muuluji yimɓe ndiyam ko ɗo arata ɗumen so ɓenni leeso moɓe leloto ngo diwa moɓe leloto ngo koye ndiyam woni sa telni koɗe ma tawata koye ndiyam ɗum nanɗo e banlieue ho eɗen jiiri ɗum guite men ñin foof sineya mi wiyani hoddiro Allah ari ɗum watta mi wiyani noon de mbimi haysini ko ɗumen waɗa yo ardiɓe ɓe ardinaɓe ɗum ɓe yo mbaɗ ko pour wadde o point ɗum woni haalam aɗa joni haala ka woni joni kala ko ari e leydi ndi état tan jooɓete peɗel min ko oɗon constat jimi kala ko ari e leydi ndi ko état tan jooɓete peɗel gonda non wallahi wona ɗum kaldanmi rek ko en connaissance de cause mais mi andi mi yii min mi yi kala ko ari ko état mbeɗa yiyatno hayso wuli ma wiɗen yo état sakko feere siley sa yi kadi état in joofe jungo sa kamɓe kuufi leydi ndi so tawi ti on président tu te postules à être président darɗa campagne ayi ñanden mboɗo jewrude non wona débat politique juste parenthèse ñanden mboɗo yiiɗo silam koto mbimomi holko tagui yimɓe ƴetti ngol ɗo konngol mbatti ɗum moƴƴini ɗum konngol wiide les paroles électorales nangas que ceux qui le croient woni haala dartowo laamu jaɓi ɗum kala waɗi engagé tan kala jaɓɗo ɗum holko tagui yimɓe ene pewnide ngol ɗon ene mbatta ɗum une chose positive ko moƴƴi sa wi promesse électorale daroɗa goro ganduɗa hoorema baɗɗo digne o gummiɗo to laaɓi o ganduɗo gonɗa hoorema gonɗo neɗɗo o la personne qui est consciente moralement mi wiyata Siley Dia wannam ɗum ɗo somi ardima mi waɗanma ɗum ɗo somi ardima Sénégal mi waɗa ɗum ɗo ha para mi wasa wadde ɗum janggo jaam mi jotto plateau mi haalta gokka walla mi wiya ko kalnomi o kala bonno ɗum couroir ko parole politique tan c'est grave c'est grave a faami c'est grave maintenant no jimmidema nane wona question kala ko waɗi wiye yo laamu wadde jimmi ala ko jimmidema si sa yiɗi wonde président tu dois être capable mbawa wadde hawa moment mbawa wadde joni mi wiyani o waɗi walla waɗani de kala ko waɗi ko ganduɗa hoorema ko laamu fonno arde ɗum yimɓe ko ça soit les journalistes ko ça soit les citoyens lambda il faut mbiyen laamu min jofata laamu jungo woni an woni min woni goɗɗo bo wona question guure hen wona ɗum ɗo hen ay ko kalɗa o min mi salahi ɗum wonde kam kala ko ari ko kamɓe jofere juuɗe wallahi sa yalti joni reportage a fotte maire a wi hande ne wuuli mo wi yo mbi laamu ngu ɗum hoto tampina hoore ma ɗum kam ñakkata hayso ko nguleyi ma wi yo laamu ngu wallu amen yo ƴewana men peeje nguleyi bien sûr yo mbar reboise yewi ngawle leɗɗe a faami Sénégal woni nguleyi woni ngatamare woni ko wawi wonde fof yo mbat signé des décrets ou bien je ne sais pas de quoi yo mbat signé gandanɗa hoorema en eɓe kaɓo les ko wiire ga oɗo feƴƴoɓe leɗɗe feƴ au delà de feƴƴoɓe leɗɗe ni en gongni enen en gonani e pays développé ha kenen kala haala industrie
walla pollution d'atmosphérique en gonani ɗon taw mais ɗum fof en jeeya changement climatique en jeeya nguli maaroy ɗum ɗo ɓaɗo Sénégal émergent wiya maaroy siley je ne suis pas en train de dire que wonani wiide kanko ari ko laamu jofore mais à un moment donné eɓe jogui siley dal hande holliti holto jeeya hay nokku yimɓe paami wallay kala yimɓe paami l'impartialité du journalisme kono hande kam mbeɗa sikki tan a yalti seeɗa eɗen kono en gonta hay nokku non ko débat enen en gonta hay nokku jango jam ma wiide min kam morani won yoɓe non ko débat rek bon débat ari rek eɗen goto fof adde hen point de vue voilà mais journaliste kam jeeya voilà garten e journalisme en ji confrère men walla mbiyan doyen men Cheikh Yérim Seck kanko noon mo huccidiri e ñaawo alarba hannde walla mbiyen no huccidiri e ñaawo alarba hannde en ngandani noon ɗo ñaworde tolni oɗo saaha caggal nde procureur de la république holliti o yaltini ko goɗɗi gona gonga woni diffamation ɗum won wiyete ko diffamation ko fayte affaire Bati Plus kanko noon oɗo saaha bon tuume gueɗe ñawɗans anaɗa ha ñaw eyyi mboɗo wayni hawa waktuji mo kokken ɗen fanima gas en tongat tan en tongat ko mbiɗani Cheikh Yérim Seck ko doyen men jagguirano ko diffusion de fausse information eɗen gandi jarani kadi garti hen ko ɗum o jagguira ɗum waɗa poursuivre oɗo instant voilà wonko haalino par rapport e comment dire Bati Plus min kam kalama gartami tan ko par rapport e 4 milliards ɗi ene wonde 650 millions bon o wi gendarmerie ƴetti ɗum juste tan gueɗel gotel alhamdulillah le procureur de la république de Dakar Serigne Bassirou Gueye wi ko lernata ɗeɗon gueɗe par rapport e 4,3 milliards mankuɗo gueɗe ɗi o wi ko baɗɗum engagé ko lerno ɗum noon ko c'est à félicité mais gueɗel goyngel en tant que journaliste ko jaawilanke moɗa haɓo ha janggo acte oɗo liberté de la presse ene hulɓini ɗum ɗo so tawi wiya ko diffamation de presse jomum gandanɗa hoorema affaire o nan justice ɓe pota haalde haala mandat dépôt Cheikh Yérim ala droit ni wonde sous mandat dépôt ɗum saabi oɗo saaha journaliste sans frontière reporter uji maison ji fraîche kamɓe foof eɓen daari Kal Diani yanke nen daari gam video Cheikh Yérim ɗaccite so tawi journaliste jaawilenko ponnoɗo haalde o ponnoɗo yiiliyade haali naggama citoyen lambda holto fayi c'est grave so tawi eɗen mbiya haala Sénégal est un pays démocrate est un exemplaire des pays démocratie de l'Afrique wona ɗo liberté de la presse et liberté et absence de liberté d'expression ɗum jimi ɗo ene poti jogade welnita par ce que enen ne enen gandi ko ɗum woni golle men journaliste comme no mbiruɗa ni mi tongo hen seeɗa tan comme no mbiruɗa ni Yérim en majjani oɗo saaha foof ko wona e dow mum hayso tawi jomum won haaloluji ɗi haali labtani min kam cikkanomi journaliste e yiyandam bon ɗum cikkanomi journaliste pon yaade enen eɗen gandi même si bien vrai rôle men ko wadde éduqué ko jangguinde ko addoyde des informations par ce que ambiye journaliste a jottaka information arema jahatake information yaade ha jomum ene addana en probléme hande somi yi sa yi collaboration woni galleji média ji ɗi foof yimɓe ko yidde hollidde ene fof hande ken gotum so ɗaha nagganoma walla an sa nagganoma yo kaade noon eyyi so nagganoma joni hay an so nagganoma aɗa ƴetta exemple uji tan yimɓe kolliti en tout cas eɗen daari darde fayidinde enen fof kadi ken neɗɗo goto heddo noon ɓaade arte junggo procureur comme no mbiruɗon ni ma gueɗe ɗe lerne ko yaawi eko yaaci mbeɗa yenna aɓen jiilo hen jaltu plateau beren ɓe gartiro hen min garti hen Cheikh Yérim holno darito devant la barre namde une question yo haal source makko c'est grave waɗani partie dans les règles déontologiques journalistiques ya wat délivrer source ma wadde porté source mum jeeya koye déontologie journalistique woni sarɗiji journalisme ne waɗi ko wiyete ko crédibilité c'est le journaliste aɗa andi mbeɗa andi goɗɗo en andi mais kadi hayso tawi aɗa tottira information ngaji ɗi gandanɗa hoorema même si ken yahoɓe eɗe gadda information ngaji ne waɗi information ngaji ɗa ha sa tottir ɗum
yo taw ko tottirta ɗum ko guittuɗa ɗum ke source baɗɗo clair tawi ko kalta ko ne waɗi clair tawi ko kalta ko wona mi nani to walla ɗa ha haali ga ha wasi haali mi rendini mi jee mi haal pour gagner crédibilité mum ko kalɗa ko sikki ala noon ɓaade galleji janiyankoɓe foof nan ndendir mbeɗa yanna sikki ala ko yawi e ko yaccade ma gueɗɗe ɓurno lenat goto mumen foof ma andu oɗon saaha position ma gueɗɗe sowona ɗum il a un pied à la prison ko ɗum de hande puisque jaydeji fof hande que sa ƴeewi ko ɗum ɗum mbaɗi titré Cheikh Yérim nen je kongal mum gotal nen prison wadde ñagoɗen Allah tan de gueɗɗe lernete ha leera inchallah ɗa ka no mbaynirtoɗa eyyi comme no mbiyano mbayɗen ñen foof ni tan eɗen mbiya yeeɓiyankoɓe men kala ko fuujaɗo yoɓe jaafa en wona anduɓe foof kalatan tan ko yiyandeji men Allah jarama min jarama kala to ɓe mbawi won duuni baba adama yo jaam Allah wone mabɓe yo Allah rende ha saaha goɗɗo inchallah mi salmini Hawa mi salmini Siley Dia mi weltima no fewi hande kam débat o vraiment waɗi pertinent machallah yimɓe ɓe kaali ko gandi mbaɗi ɗum kadi résumé sikki ala noon kala ko haala ɗo ko fewani yoɓe gandu ko enen ɓeɗo kala ko fewi hen kadi yoɓe gandu ko jomiraɗo moƴƴo subhanahu wa taala o débat waɗi pertinent comme no mbirumi ni nane weeli yuɓɓi sikki ala ko ɗo tan mbaydirten ha saaha goɗɗo inchallah Allah jarama on jaram mes chroniqueur Daha Nia et Siley Dia musidɓe tedduɓe émission men Jam Hiiri haali ɗo en jetti en jaari Bamba Ndiaye camaraman men tonton régito won tonko Cheikh Diop et Hadija Diallo en jetti internaute uji men woni les Sénégalais de la diaspora kala jeeɓo radio télévision Fulɓe international en dokkodiri aadi ha aljuma inchallah